jam geno waali fini wiyete men ñande jeslare 24 bawti ujune 2025 ina hawri e tati mawnum yaawa ujunere temen nayyi capannayi jeeɗiɗi fergo basalam konde heɗɗere ɓandam maji ha teddi jooɗi e ɓerdam jooɗimi innumi Allah mbajjiri wara jaare nawɗo giɗo am na sande capantati yarkoma ujune 2025 nanmi ko welani nufuram cindelam hewti nati nattugol gondiɗam ngoymi ha gonɗi ngasi e ɓerdam mbatti yaltirde gitam mi woyani tan ngam wasdimi dendidiɗo leesam kono ngoymi ko wayeɓe ɓe ɗalduɗa kam mbele ma weeɓ debbo hono ma denowo ɓesgu tawa ownani beelolam ñamminowo yarna mo woynata mbaye yonam basalam ɗo fada goski nawtugol walla ɗon birnugol ko yamiroram ngandumi wonti gonga Aminata ko jogorɗo waɗede paaɗ ka paali ka nangue caggalam ñande capantati go'o yarkoma ujune 2025 ɗo fada e am ɗo jogorno wonde ha yo kaari wonti feere bonde e am nde wiyami ari yimɓe mbaddi ada e suudu jiigolam waajuji wattu hakkille wonduɓe kala ceertat mayde wona kiiti werla ƴetta fuuta yaaɓana kay hayɗi yetta bojji jokki ha maayo tacca daabiya yetta bagas e sukaɓe telli bojji jokka joom bagas e sukaɓe heddima to rew e woodi boowe e laamorgo Nouakchott Aminata yo gene yurme yaafama bajjo alijanna ɓurɗo towde o natnuma juuɗe moƴƴe jaɓɓama ñande 2 bawti ujune 2025 kuɗol Alhaji Ali Ba mo ɗala haya e jeejengo e dande Maymouna Oumar Diallo mo heelange duɗal Pulaar mottoɗo joob yo jaam ñallu ñallen e nder heen